sabu ɓerdam min haaro kaalata hen ɗo horima yaltude e Jalil ko ɓurinimi ko jottoɗo ɗen kaltiden pewjiden holno artirta e suudu makko ana wawa haalde tan tawa haalani Jalika wala mi wawa an mbiyata wona ko debbo tan eyyi debbo ala e galle he han te gonɗo ɗo holko waɗani kala ko debbo foti wadde walla debbo foti darade omona waɗa min kam ko joni paamoy ɗum Ramata kadi ko bawɗo gorko mum ko weli ɗum waɗata e galle min de wata haalam haala Ramata ay kam haala Ramata Allah ina andi mi yiɗa nande ɗum ay ko gonnoɗo sehlaɗo mi yiɗa ɗum nande nder gallam mi Ramata kay yo yaami yaha ay ɗum ɗon ɗum ko hakkude enen ɗiɗo wona hakkude ma e goɗɗo hakkude ma e goɗɗo mbimami ko enen ɗiɗo ɗum a andan ɗum ɗon to wutama mi waɗan surprise ay weltoto ha ko wona seeɗa surprise baɗo gummiɗo am ambanna kadi kecci kalanta ham je suis enceinte hal holle Como nyalwa wi fof oduna